محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فدجول بننتي محمدا gurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jadi eɓe allah andini an suɓi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada foɓe ari salmindema e juurade e ñaagade allah e nelaɗum muɗum sallallahu alayhi wa sallam e barke ceerno men e seereɓe muɗum heɓe ari e fandare nde foof ko allah tan e nelaɗo muɗum ko allah tan e nelaɗo muɗum woni fandare nde joni noon alaɗo o foof min wattiɗo juuɗe ma a ñagonoɗa en allah to ceerno to e moƴƴere mon nde allah waɗi toon nde beele allah jippina ɗum e ɓeyguji ɗi foof allah adana en kawral e hawrindinede onon kadi e ceerno meɗen ñaagui Allah junnam on gurdam mon ha juuta juuti men juutida e moɗon min ɓooya hufude men mi heeɓa ɓuural e barkeji moɗon ɗum woni ko men ɗum men rendi anniyaji amen min tawni ɗum hen e dendagal dental ngal eko taari ɗum ko foof fof rendi ɗo ina ardi ɗo ko Allah e nelaɗo muɗum eyyi ne ñaagui to Allah e namdo to yo Allah junnan e gurdameji meɗen yo Allah waɗu en almuɓe tijjano koɓe tabatuɓe yo Allah waɗu hen kadi to Allah itti hen to addi hen ɗo hay juuɗe ceerno yo en heddo e makko aduna e lakara yo Allah dandu en ko itta tan e mabɓe ya barke fatiha salatul fatiha en yiyano ko wona e ceerno en nanano ko wona e ceerno en anda ko wona e ceerno minne kadi min yetti Allah min yettuma an Adama Lanji awon sababu Lanji ɗo e Madina Gounass duuɓi joyi aɗa nan ga nde duuyiɗa fof nde juulɗa fof wiya ceerno mbiɗa ñaagui yo Allah addu babam nde juulɗa fof wiɗa aɗa ñaagui duwa yo Allah addu babam Allah addi bamma ha o yettima ɗo o joddima e ceerno Aljumon Saydou ɗo jooɗi to caali ɗo o wi Lanji ari o yimi ari o wi Lanji ari o yimi ari o wi alhamdulillah rabbil alamina o wi mbiɗa andi de mi meeɗi tawoydema tanda mi meeɗi tawoydema tanda kono on saaha lonka o jaɓani joni noon ka ronki lonka o o wi wallay ko min tigui ronki lonka o o wi hande noon Allah addi kam o wi bisimilla maɗa Lanji o wi mbiɗa ɓooyi ko yinnamami gona hande fuɗɗi eyyi ɗum kadi koko yettita seydna haale tan ko ha ɓeyden andude Lanji e Alaji Massaud ɓe ɓoydi guila suudu wotoru nen Dieynaba suudu ndu ko suudu no waɗa daɓuɗe tati guila nde wattu Dieynaba Baylo e Dieynaba Pullo kamɓe fof Allah hawrindima ɗon Sadio Lanji ne muyna ceerno Ibou ne muyna kamɓe takkodirtinen ɗon anani Allah guila nden Allah addi ɗo mawɗo Lanji o wontiɗo e makko ɗo hodde lebbi ɗiɗi on tuma o hotike kañuɓe ganin koye ndemi eggude koye min hooti kañuɓe kadi minen ko ganin koye min jibina alhamdulillah rabbil alamina joni noon ɗum ɗo fof ko barkeji Allah e barke ma anne kadi wonko Allah hokkuma sey ceerno wi sene moƴƴere wiyetene yo ɓuytu o wiya Adama Lanji mene ya ɓuytu kono noon moƴƴere wiyetake yo ɓuytu ɗum no kan tan nani ɗum e nufuru maɗa no yettiri ɗum Allah ayi hande fernoɓe ɗo fof hande sowona an ala heddiɗo gallegal ɗo an cincingal ɗo hande kadi an Allah heddiɗo o guila e jamanu wonno suudu kartaji ha wonti suudu ɓakkere ha wonti terrasse hande ha woni no waɗira hande comme tawde tuma hande ɗum faɗa tawa aɗa selli eyyi barkeji mum ɗum ɗo fof Allah tawnu men minen hoye heññam hen ko haaleteno ko fof alseni haali o gayni haalde fof ko haali ko fof ko gonga ko haali ɗo ko fof ko gonga no en yetti Allah yoni kanko seeɗa tan haalaymi o gayni haalde ko haalete moƴƴere ko fof o haali woni sababu meɗen ga ko Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Tidiane barke Alhaji Mahamadou Saydou barke Alhaji Amad Tidiane Ba e woni sababu meɗen aduna men e lakara meɗen fof ko ɗo hay nokku e yahani koye juuɗe maɓɓe de wonɗen aduna meɗen lakara meɗen fof ko juuɗe maɓɓe tan wonɗen Alhaji Mahamadou Saydou
alhaji amati jane ba ko juuɗe moɗon de gommen yimɓe ɓe fof woni aduna o fof ine fawe Allah ene fawe nelaɗo Allah Cheikh Tidiane fawe moɗon aduna o fof ine fawe moɗon alhaji amati jane ba seydi ba meɗen fof meɗen du'anima minen fof meɗen du'anima yo Allah rokki jaam e cellal e sellirede fof yo Allah rokki gurdam moƴƴam e timmode moƴƴere yo Allah rokki gurdam moƴƴam e timmode moƴƴere yo Allah rokki gurdam moƴƴam e timmode moƴƴere yimɓe ɓe fof ni hini yiɗuma hay goto añanima sowona mo yeɗaka taw neɗɗo yeɗaka tan kono yimɓe fof ne yiɗuma to Allah e nelaɗo Allah Cheikh Tidiane ene kadi waylari fofof ha e ko wona waylari fofof e ñaagui Allah yo Allah jaabin ko du'aɗo ko garal moɗon ngal fof yo Allah jaabin moƴƴereji ɗi fof garal moɗon ngal yo Allah moƴƴin Allah waɗa hen barke e nden ka Allah waɗa hen barke e nden ka Allah waɗa hen barke e nden ka Allah saare nde fofof yo Allah ren ɗum saare nde fofof yo Allah ren ɗum aduna o fofof kadi yo Allah ren ɗum tinnoɗen noon ko waɗɗon ko on fuɗɗima moƴƴere gila rawon ndeya on fuɗɗima moƴƴere yo Allah nawru yeeso on fuɗɗima moƴƴere yo Allah nawru yeeso on fuɗɗima moƴƴere yo Allah nawru yeeso ya Mahamadou yo Allah hokkuy gurdam moƴƴam diina jaɓaka e timmode moƴƴere kala ko woni ella yo Allah ittan en ellaji ɗi kala ko woni ella yo Allah ittan en ellaji kala ko woni ella yo Allah ittan en ellaji ɗi waɗano en peewal aduna men ela kana en yoni mi weltima miɗi doono yimɓe ɓe fof yimɓe ɓe ko waɗi ko fof mi weltima miɗi duwano onon fofof garal moɗon ngal anniyaji moɗon ɗi fof ɗi fotti to Allah to nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Cheikh Tidiane en calmini ceerno en juurima ceerno en calmini ceerno en juurima ceerno en calmini ceerno en juurima ceerno aduna ha ila kala eɗen ñaaguimo du'a o kanko Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam en ñaagui du'a o Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Cheikh Tidiane en ñaagui du'a o Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Cheikh Tidiane barke alhaji Mamadou Saïd barke alhaji Amad Tidiane Ba barke allahumma salli ala sayyidina alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi yettuɗonni Allah ena ɗum e sahnam Tidiane radiyallahu ta'ala anhu caggal yettude Allah e juude nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min Alhassane Adama Landji Medina Gounass minen kam ko ɗo min jibina minen ko ɗo min jibina minen kam mawɗo kam Allah feeri ɗum to feeri ɗum to feerino diine l'islam sa noon woni sababu ferde mon toon ko koyɗol are makko koyɗol kañuɓe ɓunduto kañuɓe eyyi toon o ferdi eyyi o sa noon woni nden woni ɗiɗi Rajab wonno koyɗol are makko wi wonde yo fer o wiya Madina Gounass Alima Seydou woni ceerno makko wimo noon nde wimo foof Allah telino jawdi o jooɗe jawdi he ndi wirde mum ara ha yetto Alima Seydou o hoota kadi ha woni duuɓi tati deggunde ɗum omo wadde ni eyyi joni noon mataw woni hankkadi kisani o feliti noon hankkadi yaade notade ga wonde woni mo ara ga eɓe koota eɓe gara eɓe koota ha woni o yetti ga woni ɗo o woni ɗo hankkadi seeɗan ɓe wonde mabɓe ɗo ha ceerno wimo joni o tottimo ceerno Saad Lam eyyi woni hankkadi on woni e junngo ceerno Saad Lam o woni ɗon omo jokka jangde makko ɗon kadi o jokka ɗon jangde makko o jokkino o jokka jangde kadi ɗon seeɗa kadi eyyi ko ni woni kisani woni alhaali o woni e junngo ceerno Saad Lam
omo jokka ɗon omo toppiti jande makko ɗon kadi omo yaha yamirore omo waɗa de nanga kala ko ceerno yamiri fof hanga ko ɗum ɓe abbi ɓe mbaɗa ko ndegal ceerno o woni tan eyyi ɗum woni kala dawi baɗɗi fof ɓe meeɗi dawɗo ga to no wiyete hede Pacana ga ɓe meeɗi dawde toon dawol kamɓe ceerno Abdoul en ngol dawol noon pong fewanta noon pong eyyi pong o joni eyyi pong o e kaaƴi andi ko kaaƴi wattino nden kaaƴi watten hen hayre nan to hayre ko nde mawni ko sakataɓe sappore nde wawata suudde nde joni noon wonsano kamɓe fof ɓe donki kanko goto aɗo sastinde ɗum o waddama ɗum kadi kanko kadi ɗo to jeere musidɓe ɗo kadi hayre nan ɗo mawni nan ɗon kadi kamɓe fof ɓe donki kanko aɗo sastinde kanko goto jama o kadi nde soɓe ditende ko ɓe gasata ko ɓe gasa ko e nder ko ɓe gasata ko pikku so yuyimo ɗo to hoore ɗo yalti ƴiƴam on sa nde woni nden andi ko mentalade sino koye boɗo hen koye andi ko koye godi on sa hankkadi mi anda ko ceerno aɗa itti kalis ɗum sooda addo waɗa hen ceerno wimo ɗamɗo ƴiƴam woni settantomo ñande laakara janggo sall jeeɓi ɗaɗo ƴiƴam woni settantomo janggo eyyi ɗum ɗo kam mi teski ɗum ɗo kam wonko heewinan toon ɗum ɗo kam ɗo eyyi ɗo o banggue ɗo nde kanko woni ɗo kanko adi wonde ɗo eyyi kanko adi wonde ɗo awana oɗo banggue ga galle Ruwenaɓe ɓen adi ɗo arde galle Alassane mi sikki ɓen gadi ɗo arde somi fayi eɗen mi namdi ɗum noon o haali ɗen gueɗe ɗon ko yawti ɗon e lawɓe galle wona ko Issa Male en e somi fayi hen e leeɓe en ɗi gadi ɗiɗo adi arde ɗo ko caggal ɓeɗo noon ko yimɓe amen ɓeɗo Samkour ɗo onne kadi ɓe garano ɗo kono galle itaɓe mahiɗo huɓere nde ɗo mahama paata mawɗo taw mahiɗo nder paata taw mahiɗo huɓere nde kono hoɗani eyyi mi waɗi ɗo ko suudu mawɗo Lenji e mawɗo Samkour mi waɗi suudu makko eyyi Baba en nde ari noon e nde mawɗo Lenji ari noon ko ɗon woni andi o mawɗo Lenji ko kawu mum Samkour Lenji ko kawu mum Samkour eyyi waɗi noon o jippima suudu ɗon on saka koreji amen samnaɓe fof yimɓe amen fof ɓe mbaɗimo suudu ɓe mahinimo suudu ɓe fewni hen suudu ha fewi fewna wiya awa mamirawo ari mamirawo ari o ɓiya awa kawiraɗo on saaha fewna suudu fewnimo ha moƴƴi o woni hen eyyi ɗum ɗo kam ɗum ɗo meeɗi haalni kam min kadi eyyi joni noon hankkadi ko min woni nde ari nde on saaha ceerno kadi yimɓe bisimilla ɓe to gaari ma on waɗane nokku to juulɗon mbaɗa jama heɓon julɗo no dental ngal fof eyyi o jama eyyi ko jiida ko nde wiyete ceerno wi wonde o wi nde ɓe namni ɗum affaire ɗum ɗon ceerno wimo o wi almudo koye ma ƴiwata ha joni worani nde ceerno en nde baba wionde joni o wi bammakko o wi Lenji o wi tawde tanirama goto nan ɗo wiye ceerno Aliou on nan ɗo ko ceerno Aliou ɓay on ko almudo se gari mbiyamo ceerno Aliou nan ɗo eyyi ha joni wortani ha joni wonti ɗum ɗo makko ha joni wonti kadi tani ko joni ko on woni almami woni almami oɗo jamaka ceerno Aliou Mbaylaɗi ceerno Sison eyyi joni noon o woni hen ɗo o woni ɗo ha Allah ko haaji kanko e baba takkodiri ɗon noon hankkadi eyyi kanko e baba takkodiri ɗo hay mawɓe wonduroɓe eyyi on saaha ko ni ha woni nde ceerno Aliou yonde joni yo mawɗo ba Adama yo won julde dental ngal eyyi woni ko ni hankkadi ɓa en julde dental ngal
ha woni kanko rafi accani woni hankadi o hooti e joom makko kanko ceerno Aliou eyyi ko ɗum hankadi woni joni ko niha ha ɗo woni almamagal arti e Adama Lenki kadi on ko yehi ha o mawni wulti dental ngal o wi ha min noon joni to gonmi ɗo mi mawni ɗo joni mi natti wawde o haali dental ngal foof o haali mawɓe fof o haali ɗum ɓe wi ala men ɗaccirama ko an julnata men o wi ala o wi mi tampiɗo joni to gonmi ɗo komi woɗɗoy ɗo kanko no bisimilla o wi joni haɗa ko noon tawde Amadou nanɗo ceerno Ahmadou nanɗo o wi on yo ardu dental ngal eyyi ni woni ceerno Amadou woni ardi dental ngal eyyi koni woni ko yahata ɗo ha eyyi alma eyyi woni ko ni yahata ɗo ha ɗo eyyi on sa woni nde seeɗa ɓe hankkadi ne aroy ɗo ceerno Bassirou en on sa bismi joni o wi joni kam ko ceerno Amadou o ardini o woni yeeso ceerno Amadou woni hoore bindolngol andi o addino kayit o windi el muɓɓe men fof min windama toon o wi ko ceerno Amadou woni hoore bindolngol ko ceerno Amadou eyyi ɗum woni hankkadi ne woni almami o on sa o wi joni so tawi woni on ala ɗo walla tawi somo nan ɗo so tawi gantu adi min arti min Alassane mino kadi rewi hen eyyi min eyyi ceerno eyyi woni ko ni ceerno Bassirou nde ari ɗon de ko noon haali ɗum ɗo caali ɗo ko koyta kanko koyta tan o yarata no kanko hewani ko koyta tan kanko koyɗo hay immade makko to ɓunduto o waɗi ɗo koyɗo ha ɓundo koyɗo tan mi jarata ɗo hay min ko teskimi ko mi jaari ɗo koyɗo par ce que misira ha kañuɓe mi jaari ɗon koyɗo taw komi tawsoy ɓeɗe kay wuro ngo nden leɗɗe fof yilta ɗo eyyi fof yilta joni hande omo yaara hende duuɓi temedere e duuɓi joyyi hande ñalawma temedere e duuɓi joyyi yarata hande Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmad